kore jo mo jabere winde jage ngal lam jene no tafi tinde fi winde gol janga den gal pula no ko woni dalil hewtu gol amen do aray ko hiwra golbe ngato de fottanama wonna mako kam woni ko hardi e ko yete ko coordination ka ful ben tokkodo do tokkirde ful e hali pula jene aray ardande mabbe den men detawde men tawi de fottanama men kadi men fottani be weltori be jali be welti ke men do ani ke men tori ke Allah ya Allah fon barke ardande mabbe den aray bindol fo bindol na tay ko yongol wonu bindol eyo girrita ngol e der windere den aray ko mangol rewado na aray ngol bindol adlam do ngol rewi don ngol girritama ande mako bindol windere yankewol naam aray ngol ko doni ngol kodi fiyam ala aray yewde don kadi naam bindol ngol ngol hebi kadi jaalangal naam woni polgal molanangal naam ne ngol yaltuno don naam aray bindol ngol waawi hawrondirde kadi kompanyiji maulanaade naam e hino dari datti fi saako gol ko yete kon gandal e internet on naam aray be fotti e mudum kono nga entreprise yete do Google naam aray on non tambiti kadi binnongol tambiti binnongol tawde binnongol rewi da dum weltini be fota awa aray hande hande ka fewdi do naam ay wontino jogi ewlo do telephone naam gila android jeeta wit haray himo waawi gollitirde bindongol ala kala jogi do hande ewnor dum waawi gollitirde bindongol ala dum do woniri non ha gasi na ne dum do feddi non na a biete ben kadi Microsoft na don andi ko ben don kadi woni ko toppiti e naadugol dedde ding walla e dindi ding ka fo girre ko woni ka ordinateur ni na aray ben non kadi jabbiti bindongol gollide bindongol be naadi ndongol kam do kadi ka ordinateur bi ala kala jogi do gela ko wete ko Windows 10 na ko Windows 10 na ha hande ka fewndi do baawa gollitirde bindongol ka ordinateur makko ala hara o winday pular o windiray bindongol no selliri no labiri ko adda e cadeede haye ko ala aray dum do ko duaji mawbe be woni ko jaabi dum do ala wona wakkilare jokkube ben dum sabus dawno ko wakkilare jokkube ben dum ala jawdi dudu ndi hino jokkuno dum do na aray no tigi tigi on ha joni murandu ne waaki ala donc de tawde non haray Allah jaabi ni duwa wuji din na be do be wadani dum do de tawde haray be andi wonde ma be jaka wolo be garden gal hino duudi hino yaaji Afrique hino wode buri leedele dogay wolo be garden gal aray tipude dum dum be weltori dum don metay kadi bindongol ko lasliyan kewon wona jembangol faadu bangol aray dum do kadi okkibe ko yete kon softende benadi bindongol ka awliti mabbe ko ordinateur di hande hande gollitiray ka telephone wono gollititi en français non e gollitiray gol ka ordinateur on gollititi en français non tende nangal al awliti ding en gollitiray bindongol aray kono woniri ka nyogugol dum no mi wata yewtude ko wondire bindongol aray no bindongol no jangede kine do jangede en der leede ka fulde wori to fo buri leede nogay aray bindongol hin jangede hande ka tawni do der leede Afrique ala jangede kadi Amerika no jangede Europe no jangede Asia ala aray ko tettugal meede ala naam haray jono ko watte mum toppere dimmere ne naam aray yo yafato no leede do naam ko fi dengal ngal ala haray ko woni leñol na ko dengal go ki leñol ko dengal go sen hayri dengal meden gal na haray en hayri wode de men on ko don identite men on go haray hande kadi ala fusko on yibbe be woni go haray en toroniri na en tori ke kambe ardibe be ala jien do na yem burtu wallindirde en fo no dengal ngal tabitira no ngal ninnire ala no gal jangire ala no gal bantora ala rendoji meɗen ɗin e leyɗele meɗen ɗin ala sabu ceerno goto no Fouta na ceerno men ceerno Samba Mombe e Allah hinna ɓe yaafo na e maaki yoga fulɓe no tunda ko jangguinira arabiya ɓe lutta e sikkitagol na tuguiɗo e sikke kuuɗe dewal yonata woni konngol ma kuugal na no ɗaɓɓa ko laaɓi ko sikke ala e huɗum yoɓo janngu ko lardi gore na naam haray ɗo koye faameten wondema se artiri pular on e sertino ɓe wiɗon yoga fulɓe no tunda ko jangguinira arabiya e watte ɗum hande yoga fulɓe no tunda ko jangguinira faransire yoga fulɓe no tunda ko jangguinira englaire ɓe lutta e sikkitagol ko waɗi noon hande sen taski ken taway ɓurɓe ɗuɗde ɗen hande sono wowlude ɗengal ngal e bakoray to ɓe konngudi faransi bakoray to konngudi englais ma konngudi arab haray ko ɗin ɗow wawata ɗuɗude ɗuuɗa e ɗengal ngal ha hande kadi ñaama fi ɗengal ngal ɗengal ngal mula
ngal wonta engal go iwta gon debbu engal pula and kan non si woni roy non hare fi men kon maji yalla damde dum do amen hare en toroniri en fo na eto den jange den ngal sellinen makuji me den din hare jilli dare faransi e pular ngal saka pular ngal majja ala yonno hare ko e wakkelo dum do kala ko woni e faransi re woni ko ka lamur woni ka jande kala ko woni e wi kongol wongol e faransi hada ngol no waawe yiltede e pula ala hada ngol no tabite e pula ala se jetti gouvernement ko dongu mawbe meden ma kayno dum na se jetti ministre na ko ko jaagorno mawbe men ma kayno dum na se jetti directeur ko salalijo mawbe men ma kayno dum na se jetti won wa ordinateur ko fogirga se jetti otowal ko werlawal se jetti piji de fop haray kala ko wola e faransi re dun no way wonde e der dengal pula haa dun no e dengal pula haare ke wallit e ko wakkilo jogo dire joni dire joode e pante fi dengal ngal eto den jange dengal ngal eto de walli dire dengal ngal jangire haa tobere tamere ne sakki torne o yafato dum ti sera yo rafo dun no haa haare ko tobere tamere de na ko mi fala na ko yabe wallito en haa ko yabe wallito en na fiido hebire ko yete ko pantal na karendo meden ka futaaji meden awa sabu hande hande ka fewndi do faybe men be hino dogude yalta hino dogude yalta na ende e duudi ka yaasi awa si tawno wonnobe ka yaasi be fu na hande harano gine do nu na ko pelle harano dole meden hino beedi aha kono de tawdi on saakita goddo dum do hara hino buita dole yimbe no kure ne na yonno be wallindire ke fu eto den hay se ko izin ti hebo ton masko gese hebo ton taw suka be heba ka golla na be heba ngure mabbe on para na yobe taw titigi ibe reddi dogu gol yatta futa mabbe on ya taw woni rani hara yimbe ala to ko ara ko dum toro ngi den ala ara be ndara wono do na jambi ko sel ngi den kene ne kala ko do ya alhamdulillah bo tuma ta tam bita de wurna dum do ala wono fulbe ben fo enen do fo haade fa fo nje ben tambi digi awa o kala wa isera awa tambi awa on andi wonde ko ala ho ala masu tan awa ko fu dio do ala won histoire mede amen fu sa fulbe amen sala amen do ni ko pomiti on insa allah tambi awa ko wa e kon tamba ko ngondi mo ba jama fu yo tambi awa en wala kan yi jama yo yo fu yo tambi awa ara ya ko won darto na ku ike dum na maka en wadde kamen do na en tabitaki na yiboto awa be fabrikano ko wete tabital pula atende indi na an lo du bisapo jego na batte wadal ko no lanchade na ono suka ko imme na fala itli je dum na tem persone na mu addi hala bi buyare on nami ala mona dum ala yo non mi mi etti desion na ki pamo na non de coordination ko ta jalo pour le hadi pula na mi si spandi un fi de pigego ala andare ala on be wata ka se gaino de ala pasie dum ko ina ko international ala e ne fulbe be ala do ala ay dunga me fute se en fute ba ne joga tuna ke dunga na bindi ala ha ay ay pulo pulo no bunda na angere fi be fa ma france wa ka sa pulo si joga ma joni na tambitama na na ba ba ka tabita pula woni tron na tabita pula ko ala ka tabita wa nga ala tabita na e ba tare woni de igo ka wallahi ka do si yani na inshallah mo ri ten tabita pula ko na ay yete ndo na amo unda tafira pa international awa na be diskite ton konde enen awa se hak awa su den awa yo ne tambe kambe no ala war barke ma amen don para yi en japi en si portai awa tambe do awa sallallahu alaihi wasallam Thank you.